bandiraɓe mbason yejjidde wadde abonné mbele kala ko yalti keɓon tawi hay mbuɗon joɓa jarama on jarama bandiraɓe yeeɓiyankoɓe a yaw men PIINDI TV en jetti en jaari dendagal bandiraɓe yeeɓoɓe jogorɓe ngol yeeɓoyde ngol ɗo lefol sikki ala gonɗen ko ɗo e cuuɗi meɗen horkojere tawa eɗen kuccidiri e musidɗo men Mamoudou walla mbiyen Mamoudou Dembélé Guissé mo ganduɗa hay goto watta ɗum présenté e rendo fulɓe ha tengti noon e ɗo e diwan meɗen o hande noon PIINDI TV e équipe muɗum ari ɗo henne gam ƴewde hol gonɗo Mamoudou Dembélé Guissé so Allah jaaɓi ma en naat e nder galle o man jokkodira e Mamoudou ma en jewtide makko ko faati e gurdam makko kono kadi ma en jewtide makko e ko tawi ko holɗum hoddu so wiyama hoddu wiye maabo suudu paate nde tawno eɗen gandi hakkude mabɓe hoddu ko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi kono haadata ɗon PIINDI TV e équipe muɗum ma yetto e nder galle Mamoudou yewtude mum ko faati e cosaan pucci fina tawa salamu aleykum sabu so wiyama puccu no mbaɗɗon wiye maabo ono celli jawanamo no mbaɗɗon tamere équipe muɗum jawoni gay naata nder galle moɗum alhamdulillah tabarakallah machallah alhamdulillah tabarakallah machallah ewa ɗo konmi koye nokku biyeteɗo Orkadjéré ɗo ɓe mbiyata guelleji birom Demba Dogo ko asli laamu Fouta ko ɗo laamu deniyankoɓe ko ɗo no asli mabɓe e jonde mabɓe ɗo noon konmi koye e leegal beetegal Fass walla ɓe mbiya ɗum Arfa e koye ngal leegal konmi oɗo banggue keɗɗo en oga banggue ɓuuri wonde ga manaduno ko seɓɓe en toroɓe en fulɓe e gallunkoɓe tu nani hen oɗo parti noon woni hen ko fulɓe kadi ko fulɓe weeteɓe mbaal koye leñol jambaro goto beetenoɗo Ama Sampolil e on heddi ko nokku biyeteɗo Luwadu to banggue Mali ko ɗo noon ko ɗo konmi 2013 konmi ɗo jeeyami ko ɗo wiyete Dungu Alpha Dungu Alpha nana hedde caggal Wourossogui bo mai 2013 Allah addi kam ɗo ko ɗo konmi e nder wuuro he garmi wuuro ngo rokkimi galle o wuro ngo ko galle o ko 73 métres to banggue juutendi ko banggue ko 54 métres to banggue jaajendi eyyi ɗo ko Orkadjéré ɗo gonmi ɗo koye gallam e sukaɓam Allah addimi ɗo ko 2012 ɓe dokkimi oɗo galle nde ɓe dokki kam ɗo guila nden noon Allah addi ha 2013 Allah addimi konmi ɗo e nder wuuro he bon koddigal am e wuuro ngo kadi ko koddigal bangal fayida ko koddigal moƴƴal koddigal gilli koddigal cehilagal koddigal peewal yimɓe no kodda taw koddigal mabɓe moƴƴani yimɓe no kodda taw koddigal mabɓe yooɗani yimɓe no kodda taw koddigal mabɓe wona koddigal kangal wona koddigal moƴƴal hakkude neɗɗo e neɗɗo o bo mais min woni hakkude amen Orkadjéré naɓe ko jaam woni hakkude amen ko teddungal woni hakkude amen ko kisal hay hunde kono wiye mauvaise sauce ala hakkude amen mabɓe kala ko ɓitti hakkude amen mabɓe ko moƴƴere tan woni hakkude mabɓe teddungal woni hakkude amen mabɓe e ɗo noon ko Orkadjéré wiyete guelleji birom Demba Dogo ko ɗo Allah waɗimi ɗo noon commune o ardi ɗum ko Daouda Moussa Dia kanko Allah ardi nokku o kanko woni maire commune mo Orkadjéré kanko Daouda Moussa Dia eyyi mi ko ɗum woni ko jinnomi haalde hen mi salmini yimɓeɓe mi salmini bandiraɓeɓe e kala dendagal biyo mbimi mo wiyata mbimi fof en calmini juurima goto fof ine mum yettoru ɗo ko galle Hamidou Mumel wiyete emo wonde mawni ko wiye Alassane Mumel kamɓe jeeyi oɗo galle jeeyi ɗum ko gorko pullo goto ne wiye Oumar Konko ɗo ngal ɗo leegal wiyete ko Fass bon oɗo banggue ɗo ko galle biyeteɗo Siley Moussa en Moussa Hammadi en Abou Ndiaye en woni gonɗo hôtel to oɗo parti woni ga mande ɗo kadi ko bandiraɓe meɗen hoɗɓe koɗi oga banggue eyyi merci beaucoup a jarama Bathia a jarama tigui tigui mi weltima tigui tigui sa namdimama mo hunde Daouda Moussa Dia goto amen fof ne jogo coftal yidde haalde Daouda Moussa Dia sibo ko Lesli ko ɓi Lesli ko Diawo ma makko en laamima Fouta duuɓi 700 kanko Daouda Moussa Dia ko Diawo ko joom gueɗal Fouta ko joom fodde e Fouta wadde soko tawi o laamima e Fouta o tottama gueɗal makko so laamima e Fouta o rokkama fodde makko kanko Daouda Moussa Dia hay goto andiranimo ɗo bondeneedi
hay goto andirani mo ɗo yaade ko waɗɗaki mo walla haalde ko waɗɗaki mo walla gollude ko waɗɗaki mo. Kanko woni maire commune mo Orkadjéré. Commune o fof no fotino kanko ardi ɗum e teddungal makko, kanko ardi ɗum e moƴƴere makko, kanko ardi ɗum e ɓingu moƴƴagu makko, to banggue nene makko e banggue ba makko fof fote makko, par ce que hen kala hen gueɗal omo jogui hen fodde. So nawama jowol omo jogui toon fodde, omo jogui toon gueɗal par ce que yumma ko ummi ko sosoɓe guernil ko joom gueɗal omo jogui toon fodde. Wadde en calminimo en juurimomo kanko Daoudou Moussa Dia e mawni ko Harouna Moussa Dia. En calmini galle o foof, en jettimo en juurimomo. Ɗo noon ko commune Orkadjéré fof no fotirno ɗo. Orkadjéré taari ɗum ɗo woni ɗo ko poolel Diawɓe en, poolel Awluɓe en, Waali Jala en, wonandema ɗo manaduno ko gure tan takkiɗo ɗe mbayde leydi. Walilen ɗeɗon gure goni ɗo en, Gasambiri en, ya Allah manaduno Aynu Maadi en, ko ɗen gure goni ɗo. To banggue less ga woni ga ko Padalol Wourossiré Di Ali Tambadou en, woni ga manaduno ko Djinthiang en, woni ga ko Ganguel Cheikh Moussa en, juude en Sinthiane juude en, Guuriki en, ɗum ɗo fof koye jimadi makko jeeya ha fewande mo yoni BOSSEABÉ ɗo jibinaɗo. Ɗum noon ko kanko Daoudou Moussa Dia, kanko Allah ardini ko joom gueɗal. Kadi somi wiyama wonde yomi haala makko mbiɗa jogi hen toftal, sibu ñande ndemi sellani mbiɗa woni ɗo e koyngal nde o waɗimi ɗo manaduno ko wari o neldimi ɗo ko 50 millions mi safroro. ɗum noon mbiɗa welto e ɗum, mbiɗa yettamo e ɗum, mbiɗa jaramo e ɗum. E so tawi en jooɗima kadi joni mami hollu on kadi mi tini ɗum kadi mami wattu banggue to gandirami to so Allah jaaɓi inchallahu kaw rabbi. Mi salmini Abou Samba Diop noon. Eyyi mi weltima Bacca ari ɗo ko caméraman uji PIINDI TV, ko kamɓe gari ɗo piindi kala ɗo ala moƴƴani. Debbo ma fiinde nde jibina, puccu ma fiinde jibina, lekki ma fiinde jibina, kala ko fiindani jibinta, so kala ko fiindani barkinta. Par ce que soodi ngeloba ko jusade, sobo jusatako tan so ɓooyi kirsaɓe duppa jappeje ɗe. Ko Samba ari ɗo e wonandema e PIINDI TV, kanko e yiɗɓe makko e wondiɓe makko, eɓe gari ɗo e galle meɗen min Mamoudou Dempenda Mamoudou Molo, gandiraɓe Mamoudou Mamoudou walla Mamoudou Dembélé Guissé. Musidɗo baddaɗo carrière no feewi to banggue nalankagal. Ɗo noon ko puccam woni ɗo, puccam ngu wiyete ko Makisal. Ko Makisal ngu innira guila ko ngoni molel e ngo yara 7 mois ngu naati gallo guel nden ngu wiyete ko Makisal ngu innira. Min makki min kawri Sinthiane ministére de ko musidɗam no feewi. Min dari min makko min camdo hakkas mbiɗa indirma puccu nana galle. O sa fi puccu ngu noon komi cokowo mo mbima e bisimilla mi jaaɓi ɗum. Eyyi calsal suusa sogde min komi maabo. Eyyi mi weltima garal PIINDI TV ɗo e galle meɗen Orkadjéré. En beltima hen tigui tigui. Pewɗen koye gambal puccu meɗen mbiyetego Makisal ɗo e guelleji Borom Demba Dogo wiyete ko Orkadjéré. Ko musidɗo moɗon ɓe gari ɗo ƴewde hono min Mamoudou gandiraɗo Mamoudou Dembélé Guissé. En beltima e waddeɓe dérangement arduɓe délégation Harouna Daoudou Moussa Dia ɓe gara ha ɗo eɓe jetto ɓe calmina en beltanimamaɓe e ɗum ɗon. Oɗo ndimago wiyete ko Makisal. En jetti kanko Samba gummiɗo e PIINDI TV e ummade musidɗo meɗen Abou Samba Diop, musidɗo meɗen mo badduɗen kala gueɗe e nder Dakaru e musidɗo meɗen mo jaaduɗen kala gueɗal e nder Dakaru. Wadde en jettiɓe en ñaganimama Allah moƴƴere. Ɗum ɗo noon ko puccu wiyete, puccu ne heewi ko waɗi, puccu ne heewi sécurité. Ina waɗi pucci soko tawi naati galle o ɓamtoto. Eyyi Bacca mi weltima ko namɗami ko namɗam ko puccu. Puccu minen min tawi ko pucci. Min ganda goɗɗum tawi wona puccu. Minen min tawani mawɓe amen no jogui gueloɗi. Min tawani mawɓe amen no jogui bamɗi. Minen min tawi galle amen tan mawɓe amen no jogui ko pucci. Ko ɗum min gandi, ko ɗum min goyi, ko ɗum min cuusi. Puccu noon ne heewi fannuji. Nguɗo puccu nde ngu ari e galle he nde ngu yaara e lebbi jeeɗiɗi 7 mois ngu yarata. Bo nde ngu ari ɗo e galle he nde ngu innira ko Makisal. Ɗo joni hay sinno tawi ngu yalti galle o sa darima oto banggue galle he sa wi Makisal tan ngu daroto. Sa wi Makisal tan ngu laarete. Par ce que kanko ngu innira. Min taki ngu innirde Makisal noon ko denɗi amen. Makisal ko denɗi amen, ko calsalo minen ko min maabuɓe, ko tumbude woni hakkude amen e makko. Kadi Makisal to jeeyato minen jeyda. Makisal jeeya ko ndulumaji, min jeeyami ko Dunguuru Alpha. Ɗum ko premier gueɗal. E gueɗal gongal ngal Makisal yummum jeeya ko Guijulon, min nenam jeeya ko Dondu. Allah waddi min kadi minen hamin jiɗimo, hamin jiɗi Makisal par ce que nde wonno ko kanko tan min godi, kanko tan min jogui.
neɗɗo kala ko jogui wutta mo joguiɗa ko on ñantortoɗa wutta mo joguiɗa kadi ko on parnortoɗa ɗum noon taki hamin jetta Macky Sall no fewi nguɗo puccu ngu innira kanko ngu wiyete ko Macky Sall puccu noon heewi façon ngaji bacca puccu ne waɗi façon ngaji ne mbayno leydi ina waɗi pucci so ɗi gaare galle galle o ɓamtoto galle o ɓeydoto o yaha dow ina waɗi pucci so ɗi gaare galle galle o ñifat ina waɗi pucci so ɗi gaare galle joom galle o maayat walla debbo makko maaya walla afo makko maaya puccu ne waɗa ɗum ne jogui ɗen ɗon probléme uji ina waɗi pucci so ɗi naati galle kala tampere wonde e galle ɗi pettat ɗin mbiyete ko petit joote joote jalti galle ɗin pucci ina gooti ina waɗi pucci sa waɗima e majji sa yeehi haare a artat ina waɗi pucci sa waɗima ɗi sa yeehi haare a artata ina waɗi ko bacca ne heewi façon ngaji ne heewi ko waɗi puccu ne heewi ko waɗi bacca eyyi jaafoɗon ko ɗum jinnuɗen hen raɓiɗi kinade e affaire puccu eyyi bacca o morso ko teddungal Daoudou Moussa Dia so dimo golli haale dimo jeeyi tan ko gollal yimɓeɓe jeeyi tan ko haala mi salminima Daoudou Moussa Dia sibu ko neldunoɗami mi heeɓi ɓe andirma noon maabo ma nanɗo kala ɗo mbewa wela ko ɗo naaldirta e nder galle muɗum e wiyamo Dia Bosseaɓe naɓe noon ketteɗen noon yalawar barke Daoudou Dia so Bosse naɓe gadduno ɗo ɓuftata ɓe pedan booti ɓe mbamaja sibu ko Allah jogui jaam yo Allah waɗane jamonde won noon neɗɗo ene andi ko yiɗi kono ko Allah andi ko ɓuuri moƴƴude ko yo Allah waɗane ko ɓuuri moƴƴude ko ɗum noon mi wima Seydi Dia Daoudou Moussa Dia e oɗo morceau noon o yimano ko weedu Bosseaɓe jamma welde nangue fuɗan jamma mettu haɗata nangue fudde min jamma weli kam Bosseaɓe nani yumma moƴƴo nana Bosseaɓe soko baba moƴƴo nana Bosseaɓe
sogo debbo moƴƴo yiɓi ɗum boseyaɓe ɓe woni yiɗɓe njuulu kuccidi funnague min jamma weeli kam boseyaɓe nani Dawuda Dia on Diawa wete koto boseyaɓe Haruna Dia ñande boseyaɓe nden Ceerno Alassane jiɓi ɗum boseyaɓe nani soga jamma belɗo nana boseyaɓe nden PIINDI TV ari boseyaɓe nden PIINDI TV tawi kam ORKADJÉRÉ jamma weeli boseyaɓe nani beltortoɗo Dawuda yo hiire jaam beltortoɗo Dawuda yo ñalle jaam Dawuda Moussa Dawuda Moussa Samba Haruna koyiɗɓe maɗa Mamoudou bolol koyiɗɓe maɗa an nani ñane boseyaɓe Abou Samba Diop koto PIINDI TV Umar Samba Salamata tan Allah demma kettoɗe Dawuda Moussa yumma bonani kosam wadde jibinani ko boni Samba Diop ndey Fatuma Sali e Moussa Seck non kono PIINDI TV Diallo Amadou Diallo en beltima tigi tigi alhamdulillahi rabbil alamina Allah en jetti Allah e ɓornade paɗe moɗon garon ha ɗo e galle he Samba Diop wonandema e nde Fatouma Sali Moussa Seck to PIINDI TV en calmi PIINDI TV fof no fotirno e eɗen goni disponible toujours kala ko e gueɗal ngal ɓe gummini soɓe gari ɗo enen mabɓe ndendi gueɗal ngal so Allah jaaɓi so tawi ñande wonde on gari mami addu guitariste uji ɗi minen foof min jooɗoto min mbaɗa noon jiɗirɗo ni so Allahu laɓi jaaɓi Abou Samba Diop mi salminima juurima ko guiɗoma sehilma Mamoudou Mamoudou gandiraɗo Mamoudou Dembélé Guissé on jarama